assalamu aleykum bandiraɓe, assalamu aleykum sehilaɓe, musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam, jomen sahaji en yaroɓe kaɗam toftortoɓe ɓirdam, on mbiyama assalamu aleykum moɗon. Caggal yettude Allah ko yettude jinnaɓe men e hilifaɓe diine aada, ko yettude kadi anduɓe leñol ngol e alɗuɓe leñol ngol. Banda men en garti ɗo kadi e yewtere nde cuɓanɗen koye men kayre woni jillu men, so tawi wiyama jillu men noon eɗen gandi en jilloto bandiraɓe yontaɓe leñol ngol. Hande noon wonto paden to machallah bandiraɓe foof ma belto. Ɗum noon ko musidɗo mon debbo mo wasa kodde mbayla, on woni Kadia Aliou Waddel walla mbiyon madame Hot jomaji Isaga Hot. Ko wona ɗum ko en garti e bismade koɗo men, koɗo no mbaɗɗa? No mbaɗɗa de selli madame Hot. Machallah weltima ɗo. Ko wona ɗum ko mbiɗen koɗo men hannde ko Amadou Tidiani Ndiaye, so tawi en mbiyama Tidiani Ndiaye bandiraɓe fulɓe foof ne gandi, gendiyankoɓe ne gandi, alɗuɓe leñol ngol ne gandi, alɗuɓe leñol ngol ne gandi, kono kadi daraniɓe leñol ngol ene gandi. Ɗum noon Amadou Tidiani bisimilla ma, salminago ma wango fayida immade e ma faade e renndo ngo. Ko adi fof ko salminde renndo ngo Kadia Aliou Waddel, mi salminima juurimama. En calmini kadi diaspora o kala jeeɓo DSTV kadi salminama ɗum mbawɗa wonde duunde Baba Adama en kala ko weltare mawde ardemi ɗo huccide bandiraɓe, huccide leñol, huccide ɓiɓɓe fulɓe ɓe e huccide kadi debbo jontaɗo hono Kadia Aliou Wadde e waddidema émission machallah. A jarama. Bandiraɓe ko wona ɗum ko won fannu mo kewɗon yirude Amadou Tidiani waɗa, kono hande kadi won fannu goɗɗo mo kewɗon yirude kadi omo waɗa, nde wonnoon mbiyanmo ko juuɗe ɗiɗi omo lemmo oga banggue wooda ko yaltiri bandiraɓe jaala belto, omo lemmo oga banggue kadi noppi ɗi kadi belto. Hande en jahani Amadou Tidiani Ndiaye wondemo naalanke to banggue théâtre, hande jaaruɗen ko wondemo naalanke yimiyanke jimowo kadi bandiraɓe fof belto. Ko wona ɗum ko Amadou Tidiani Ndiaye, somin mbi Amadou Tidiani Ndiaye holto jeeɗa e hol Amadou Tidiani, holko mbawɗa jabade? Bon jarama Amadou Tidiani Ndiaye jeeya ko Bow Bow Samba Godini Maayo, woni koye région de Matam département mo Kanel ko Dani Maayo. E sa wi Bow noon takki ko wayno Thiali en, Ganno en, e Allah woɗa bere en ɗeɗen guure bo fof min goɗɗinta koye lappol Dani Maayo ngol ha taggatma fayi Matam. Bo Amadou Tidiani Ndiaye ko ɓi pullo kadi e hinde subalɓe on woni Amadou Tidiani Ndiaye machallah. Wallahi machallah. Eyyi ɗum noon bandiraɓe ko onon keɗori noppi moɗon, Amadou Tidiani Ndiaye ko ɓi Fuutanke, biyo mbimi e wimami, te kadi ko baɗɗo golle payodinde e nder leñol fulɓe foof no fotirno. Amadou Tidiani holko saabi Amadou Tidiani Ndiaye enen foof eɗen gandi ko banggueji ɗiɗi yarata, kono noon ne waɗi banggue kadi mo ɓurɗa ɓattorade, kono hande banggue mo gaddumami o holno wayema? Bon min no mbiyeteno kadi minen Allah ko Allah tan waɗata ɗum e neɗɗo o, ko sa wiyama laaɓi banggueji ɗiɗi kala mbiɗendi banggueji ɗiɗi e minen on banggue Allah hokkimi onon banggue e to banggue mogoyankagal to kamin mbaɗa hen, to banggue fannu naalankagal ngal fof, mais sa ƴeewi fof ko naalankagal mbaɗowo mogo e jimowo e gamowo fof koye ñeñal tan e ko kadi ko gueɗɗiɗe kadi ene jaata e so tawi sa ƴetti tamate waɗi banggue a ƴetti maaro waɗi banggue sa rinni maaro wawi wonde maaro tamate donc ko gueɗe mbawɗe yaadude donc jimri ndi e gamri ndi e théâtre o fof ne wawi yaadude saabu sa ƴeewi hayto banggue théâtre walla film aji batteɗi ɗi sene monté walla sene heeɗe ko jimri adata ho walla jimri nante e nder, donc ganda ko gueɗe ɗiɗi mbawɗe yaadude eyyi noon neɗɗo noon kala ko mbawɗa hen no yettude ɗum Allah e so Allah hokkima wawde wadde mogo yimɓe ne belto, somi yimi kadi wasa wooda weltiɓe kam neɗɗo kam o awde kene weltini yimɓe fof kam, mais weltortoɓe Amadou Tidiani Ndiaye ɓe kam vraiment kadi minen mbaɗa weltoroɓe inchallah. Ɗum noon ko noon tigui bandiraɓe ko oɗon keɗori noppi moɗon, te ko gorko mo kewɗon yiide e nder ayawoji Haalpulaar en fof no fotirno. Amadou Tidiani hol morceau mo gadortoɗa hokkude leñol ngol? eyyi donc en gadoro to banggue musique e to banggue musique o so Allah jaaɓi inchallah. Ɗum noon ko noon tigui bandiraɓe ko oɗon keɗori noppi mon machallah. Ɓiɓɓe fulɓe salam ale moon hayo mi dañi DSTV, hayo oyam yo hayo mi dañi, hayo oyam ye hayo mi dañi DSTV, hayo mi dañi
ɓiɓɓe fulɓe gande tan weli gonga so belde no yiile yo golle bonde pawedda ayo salam aleykum on ɓiɓɓe fulɓe mbarontire jaam DSTV ardi bonnani Abba Serif Aidara Karara gari faray se salam alema Aliou Kanté nani Kaja Ali Wad Madame Hot notma wasa ko dem bayla don woni sarema nane Samba Jo ayo mi dañi Samba nen Aliou Kanté min ko mi leñulam ndule mo wuri onon bandiraɓe ndule mo wuri Altina Jaw debbo mo jammel jelo yodi danga ya julmo wuri Kumba Yayasi Adama Demba Jawli Ba he Seri Mariam salam alemada yero kan ardi bonani fedde be amati jani nyaay Sira Hamadi Mbarodi Giro Aisata Kes yumum Khadija yumum Sabi yumum Umar yumum Penda ayo Aisata Kes yumu Aminata Alasan Mamadi Chubum salam alemon nane ayo yamyo ayo mi dañi ayo yamye ayo mi dañi DSTV ayo mi dañi kajalu salam alema bilal birama jino fo jogon jawo le loti kadande nane jarama ɗum noon ko ɗon tigi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo ma won mo betti kono ma won mo bettani nde won noon enen foof eɗen gandi Amadou Tidiane kam kanko kala to heedi tan koko welata hande min to jooɗimi ɗo komi zéro stress nde won noon kanko sa wonde makko tan a weltoto ɗum noon Amadou Tidiane vraiment min beltima te kadi hewɓema belto e jimol ngol ko waɗa ɗum ko télé men Diaspora Sénégal TV so tawi wiyama télé Diaspora Sénégal TV hakkillaji ɗi ene jaaha toon to Paris la France tawayen toon ko wayno Abba Sarif min mbima Karara kono noon kadi en calmini Aliou Kanté en calmini technicien men baɗɗo fayida on woni Samba e Amina en kamɓe foof gaysiren ko ɗo ɓe tawate e nder oɗo galle baɗɗo fayida en calmini dendagal wasa kodde mbaylanaɓe foof hay goto en goppani caggal to mbiɗa Sira Hammadi Mbarodi ɗo en calminimo ha toon to Sinthiou Dioye kono noon en jahat ha toon to Guiroɓe Seleng e dendagal ɓundunaɓe kala calminenɓe ɗum noon Amadou Tidiane en jahat e morceau goɗɗo kono hade men yaade e morceau goɗɗo oɗo morceau min namdoma holno ardema e holno wayema bon ɗum ɗo sa ƴeewi ko salminago tan to banggue jonde sa ƴeewi ko morceau ji jonde aɗa wawi yimde hen kala ko jiɗɗa yimde hen nde tawno wayno koni fandude kala ko jiɗɗa wadde hen aɗa wadde hen donc wona hunde tan nde ganduɗa vraiment ko hunde sattude no hannirta ni mais kam mo wawa yimde kon wawi sattir ɗum mais ko comme no jonde dani tan mbawa ƴettude aɗa wawi loode hen ko heewi ko ganduɗa ɗum ɗo ene wawi yaade nder morceau e mbaɗi dani e donc ɗum sikku kala jimowo kala jimowo kala nalanke ene andi so tawi instrumental woodi tan aɗa wawi loote hen kala ko jiɗɗa wadde hen salle jaɓi inchallah ɗum noon ko noon tigi bandiraɓe ko eɗen kedori noppi men wonde Amadou Tidiane o famni en tigi wonande bawɗo yimde yimɓeyanke yoga e jimɗi haysono tiiɗi won kadi ko tiiɗani kono mbiyen ala ko weeɓi ɗum ɗo kono noon Allah en hokkiɓe ñeeñal kamɓe ɗum ɗo tiiɗata e mabɓe no fewi nde wonnoon
haɓe miijoɓe jima haɓe jooɗoɓe jima haɓe ɗano kadi ɓe jima ɗum noon Amadou Tidiani en duttitto tan e wadde bandiraɓe julmo wuuri saabu eɗen gandi gonɗen koye ñalawma joyoɓo tan caggal nde julɗen walla nayabo taski ko lewru teddundu ɗum noon dendagal yiɗɓe Kadia Aliou Wade e dendagal kadi bandiraɓe heɗotoɓe en e diaspora Sénégal TV en mbiɓe yoɓe julmo wuuri taw kadi eɗen ɓeydi enen kala en gusta hen ɗum noon Amadou Tidiani sa pari jehen e morceau deuxiéme meɗen Amadou jehen machallah Amadou ko pari hande de hande ɓuɓata ndeysan oɗo morceau ko morceau gilli ndeysan hakkude yiɗodirɓe marode eɗen dokka ɗum kala jiɗɗo giɗo mum walla kala titortoɗe giɗo mum a rokkama oɗo morceau woto bon gilli gilliti si paletake nena ya bandelam dorno mi jamada sadaro ka bernde rokodom koydi ko nena ya bandelam dorno mi jamada woto bon gilli gilliti si paletake nena ya bandelam dorno mi jamada gilli koy no musi gilli ko mi ko ta Allah joomen sora e fitandi joom gare giɗodiren sabi Allah ngel mo yawi yidde toon yiɗani walla yiɗaka ɗum noon gare giɗodiren nafondiren sabi Allah min komi yiɗi DSTV naɓe mi an catta yitami moone woɗɗe ɓernam hayo Abba Serif Karara moni kala yo nangu guiɗe mum sabu guiɗe weɓani moni kala yo nangu seeri mum sabu seeri weɓani Kadia Aliou Wade seeri hoon salam aleyma isa ko hoon woni giɗama feccere fitanuma eyi woto bon gilli gilliti si paletake nena yam bandelam dorno miijo mada bandiraɓe tawi ko welde ɗo tan haaɗi ruttiri tawi tan ko welde ko ɗo tan haaɗi ruttiri ƴeewi oɗo morceau no wayi yaadude e jamanu he ƴeewi oɗo morceau no wayi yaadude e aduna he saabu o wi ko gilli tisɗi nenam faletake ma dañ mo nanani oɗon pulaar kono wonande kay nanɗo oɗon pulaar o ɓe andi ko konngol bangol fayida o yimɓe par ce que neɗɗo ene fuɗɗo yimde hunde taw to joftata ɗo ne wasa yaadude wallahi ɗum ɗo ɗon todi fuɗɗiɗo saɗa hokka neɗɗo ɓerde saɗa hokka neɗɗo hokka ɗum ko yiɗi ko eyi nenam bandam durne miijo ma gilli faletake yidde forcetake sa hokki neɗɗo ko yiɗa hayso yiɗi tamde tamata eyi donc wona jawdi wona jondam wona wutte wona dañal ala ko yidde ko ummoto ko e neɗɗo fa e neɗɗo neɗɗo ne yiɗira neɗɗo sabi Allah fawa he jogogal mum walla fa haydara mum so sa ƴettimo yiɗa tutti ɗum ne kara tampino soit debbo walla gorko kala mo dokkuɗa hen goɗɗo ko yiɗani so ɓoyi tan yaata sabu yidde ala ɗon e kala to yidde ala noon yaata ɗum noon saɗa hokka ɗum waɗi mbimi saɗa hokka ɓerde rokka ɗum ko yiɗi ko nenam bandam durne miijo ma mbimami jimol ngol a yimani a haal o yimani o haal tan haalaɓe cer ko woni e jamanu ko ɗum o haali wadde min ɗo mi rokkat
kala debbo walla kala gorko jogiiɗo giɗo mum tawi kadi ko giɗo mo yiɗi o horsini o teddini o wurdire mum sabu Allah ɓen en dokkat ɗum tan oɗo morso te oɗon gandi eɗen kewi sehilaaɓe te sehilaaɓe jogiɗen ɗe moni kala ene yiɗi joom galle mum somi haali o mi acci o tan ma won kadi cikkuɗo mi yejjiti ɗum taw kañum woni ɓuri wonde e nder ɓernde he wadde en mbaɗat moɓal jiire tuggi tan ko dendagal giɗo men e sehil men ha emo anda en kala mo gandanɗa hoorema ene weltoro gillitede woni aadi en ke nder gilli he en totti ɗum ɗum noon ala ɗo mbatten so wona jehen e morso meɗen goɗɗo saabu eɗen gandi hande mi yiiɗa ɗo ɓuuɓa te kadi ɗo ɓuuɓa ha dala ko yowul jaw tan haala ka wata heew yowul jaw tan hande kala mo andiraɗo ɗum ɗo Awa Tidiani ɓeydo jabde kala kadi gandirɗomo kañum kam ɗum ɗo bettata ɗum wallahi no waɗi ɗum ɗon alaɗo mbatten so wona en jehen e morso meɗen Taraba ko ɗum Awa Tidiani wawi yimɓe no wawi yimɓe de amin jangga tan a diggini ɗum noon jehen morso Taraba ko adi mbaɗa addanma namde goɗɗe ndeysan ha joni kajja aduna woni tan ko yidde walla yiɗede saw fof woni koye dilli mbeɗe yima debbo jubbalo mo daɗaka hanki e caka hande altine jaw ndanan bilal birama salamu aleyma altine jaw ya jut balde ngura ko yewi sabu gurnamane waɗi nafoore min komi yimiroɓe subalɓe debbo mo jamme jala yoɗi danga e altine jaw salamu aleyma ndanan sira hammadi mbaroɗi giro min notoma sinjoye ɗol moni sarema bando ha jama mono waɗeru ka e fama luggel Coulibaly salamu alemon yottare nene men nene Hawa Bari nene moƴo gaɗɗo malaɗo nene jomune joom teddugal hayoy nane Samba Diop to gonɗa Aliou Kanté to gonɗon to gonɗo kala yewata Adama Demba Jawɗi Ba gorko mo nguron salamu aleyma Seri Mariam Sow yero kan ardi bonnani fedde yimɓe Ama Tidiani Ndiaye Ama Sidiki salamu aleyma DSTV naɓe hayo télé diaspora Abda Sérif Karara salamu aleyma mo adiɓe ɓurani sakkitiɓe ñimɓi keɓani Abda yajut balde ngura ko heewi saabu gurdama ne waɗi nafoore Kaja Diop fama ñaare lo avranaɓe salamu alemon nande ndeysan Kaja wade Mashallah
masallah bandiraɓe Awa Tidiane ande o musiɗo de e ko noon hade ke vraiment Awa Tidiane o dañjitiɗo rendo haalirta ni kono ɗon en jahat France de en jahat toon de sabu wonko joguimi ko ganduɗa taw mbaɗa wawa namdadema ɗum noon so tawi en jeehi France en jettoto bammen Aliou Waddel en calminimo en calmini dendagal France naaɓe kala kono noon en calminat bammen Amadou Waddel e bab Salif Ndiaye e kawiraɓe men wonɓe toon foof e dendagal tan wasa koddiraji fof en calmini ɗum kono noon kadi en calminat sehilaɓe meɗen ɓe ganduɗa ɗen toon ƴeew mi yiɗa limtude on kono mbaɗa adi kadi somi limti wodat mo jejjinmi te kadi mi yiɗa haalde momi acca on kono noon dendagal tan yiɗɓe ko jaali wadde no mbiruɗen ni en calmini ɗumen e kuuɓal hay goto hen en ɗalani caggal ko wona ɗum ko Amadou Tidiane elle mi nani no yeehi France si mi yeehi toon ko ɓooyani ko henna ala adne en jeehi toon e invitation Demba Ndiaye Ndillan en en jogui fedde association yiɓɓe Demba Ndiaye Ndillan kamɓe mbanno organisé festival e mo yettani sababu noon yettata Allah e jettiri ɗum hono Demba Ndiaye Ndillan ko kamɓe ko wanno min invité toon ewa machallah kadi ɓe teddi kam toon no feewi e invitation o noon nde invitation gasinde on saaha noon min jaabi jillu bandiraɓe après paami koto galle mawnam Mama Thioub e galle joom suudu mo Aissata Thiès teddimi teddugal manggal so Allah wallahi kadi nden andi sa ari premier nokku ka wacce bees alay sago kolleɗa wuro ngo e tawmi ɗon kadi saha makko waɗɓe fayida ko wayno Sadou Thioub Aminata e Penda e Kadija e Alassane Oumar ɓe nami partout visite jamdi juundi ndi toon manɗa tan mbiyata tour de fel comme no monima o sivir voilà comme no mo yahani gasi ɓe jolmi tan hôtel ɓumguel ɓe nami toon e partout kamɓe ɓe goni ko poosi fami no gummi toon nde aussi jaami koto galle mawnam gorko aussi minen jiɗumi e baba Yabou Ndiaye ɓe goni ko Orléans mi ha toon bo kanko e joom suudu makko Fatimata Fatim minen mbiyata Fatim Malle kanko ne vraiment ɓe tiɗni ham toon no feewi Allah ittimi toon artirimi ga yen bon jaami lo Havre en tawmi toon ko wayno Ablaye Ndiaye Ablaye Ndiaye artiste ko babaɗo amen jiiɗumi e baba kono min mbayi kanko ne vraiment kanko e joom suudu makko kadi ɓe tiɗni ham teddugal manggal e wonde Seydou Diop ala ɗo ɓe keddinimi a faami tawmi ko faama ñaare en ya Allah faama joomen e woɗɓe somi limti mi juumat a faami mummitim toon garmi pari to baaɗa men baaɗo moƴƴuɓe so Allah haabi Diawen Oumou Diawen Marita Diawen ɗon woni koreji ɗi bandiraɓe heɓe gari tawimi ɗon ko wayno Daouda Thioub en yirlima ko wayno Daouda Thioub en Mamadou Habi en Guesse en Binel Moussa Sarr en hay wireɓe Guesse daari hen fof ngaari hen hay vraiment kadi eɗen jetta hono Ndiaye Diatta Ndiaye kanko ne ari ha to am teddindemi fedde yimɓe amati wonnon kanko ne wonko woni ko Diatta Ndiaye mi calminima a waɗi ko fadi fayde leñol ngol eɗen calmina kadi hono Yero Kanen ɓe ganduɗa ko ɓeɗon mbaɗi fedde WhatsApp fedde yimɓe Amadou Diagne Ndiaye ɓe mbaɗi déplacé gamɓe goto men fof ari ha nokkam salmini to tawmi ɗon salminimi bon machallah eɗen jetta hono debbo cubballo jontaɗo mo ganduɗa oɗon mi wawa haalde ɓuure muɗum Coumba Yaasi debbo mo jammil enen garmi Paris jippimi ko galle sihla goto pullo wiye Adama Demba Diawli Ba e Adama Demba Diawli Ba Soko Ba soko heɓe nanamo o jaa ko nguron no ɓondu de gaabu ɓen galle makko jippi mais kala sehilam ari tekim toon teddinimi toon Coumba Yaasi addinimi ko basin mo ganduɗa hono ala on basin ko ñane fewna wadde ñotol hakke ujunnaji nogas na ñotel wuttima donc on Coumba Yaasi en mbawa yobdam kadi ko adi ɗum ko wanni ko ne heewi donc somi wi mbaɗa limtuɗo baɗe ko mbaɗanami somi haali ko baɗam debbo kadi aussi moƴƴo tedduɗo Altine Diaw ɗen garmi ha to programme Demba Ndiaye Ndillani wi am Tidiane Dia wuttuma ñantortoɗa komin ñantanma ɗum o waɗi délégation ɓe gaddi wutte ɓe ganduɗa jata ko capande joyi ujunere ɗum on ñantirimi non te seeɗa ko joote gandirta sa holto jaata e jillu e wonde nokkuji walla bandiraɓe ma tan andat vraiment holno potirɗa e leñol ngol vraiment kamɓe ne so Allah jillam toon to France mi nimsani ɗum ko jillu daɓɓirngu mais vraiment ɓe teddi ham no feewi machallah ko noon tan
mi añño tajja mo gilnaane nde won noon ko haalata ko ne waɗi fayida sabu ɓe mbi wona e teddinɗo woni koye teddinaaɗo kono teddinaaɗo kadi so tawi annda teddungal wawa ruttude teddungal eɗen nganndi kanko Amadou Tidiani ko ɓooyɗo yirlaade omo anndi teddungal ko ɗum saabi tigi o welti e teddinɓe mo ɓe ɗum noon denndaangal wannooɓe golle fayodinde e ndeer garal Amadou Tidiani Ndiaye wonɓe toon to France en calminii ɗumen kono kadi en juuriima ɗumen Amadou Tidiani hannde yewtere jillu men so tawi addiima mboɗo sikki tan ma yewtere nde dañ wune sabu wonto heewi to jilliɗaa ko adi eɗen naata e toɓɓere jillu hee njehen e morso goɗɗo mbaɗa banndiraaɓe puɗɗiima heppude nande jimiri ma eyi wallay bon ko noon banndiraaɓe puɗɗiima heppude nande jimiri Amadou Tidiani Ndiaye hannde jillu ma machallah ɗum noon banda men Amadou Tidiani koye keɓungal woni de koye keɓungal woni hannde machallah hayoyam yo hayo mi dañinane mbaɗe kelle ngara kaja mbaɗe kelle ngara jilu Amadou Tidiani Ndiaye weli frayse ala dema ngendillam hayo jillam weli yo nane mi tawi toon Abba Karara Abba Sérif teddedi kam kalle Mama Cubu Oumar Sa Saadu Cubu Bando Alassane mane Khadija kami Aminata Penda Salam alema Alassane Aissata Kees mi komi mi wali Ramatullahi Mbo nane bosinaɓe Amadou Bes salam alema miro Fama Jobel hayo Khadija Ñaare Seri Ablaye Ndiaye mi komi mi Fama Ñaare Fama Jobel salam alemon hayo nane ɓiɓɓe fulɓe jawdi banane pullo nani Seri Mariam DSTV naɓe no gonɗo ngala yewata ayo mi dañi mi ka jaali waddel Seri hot to gonɗon kala yewata debbo Mosa Kodde Mbayɗa Samba Diop nane Aliou Kanté salam alema ɓe fulɓe jamma jengi kode ñaari ndogu foyni mitane moɗon DSTV mitane moɗon Abba Sérif salam alema Abba Sérif salam alema Sérif Aydara Karara yaji balɗe ngura koyewi sabu ngo nammane waɗi nafoore addi bonnani DSTV nane Dada Giro mbiya Ndiaye Diatta Ndiaye min komi yimi Dada Giro badde Sir Hamadi Mbarodi Giro
idi hawaka yero kan salam alimada hayo mi dani wala fenno nane hayo yamiyo hayo mi dani hayo yamiye hayo mi dani DSTV hayo mi dani bade kelle ngara ala diaspora salam alemon diaspora salam alemon DSTV mi salmini Dawde Cubbu Mamadou Habi Gise Diop Binal Moussa Sarr Oumou Diaw Habi Diaw Marieta salam alemon nane Jibi Diaw salam alemon salam alemon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam joomen sahaji en yaroɓe kaɗam toftortoɓe ɓirɗam est ce que min hannde wonko jiiɗoɗen ko heewi kono meeɗa yirdemi on jii hannde no mbawi softude no mbawi weltare e nder Amadou Tidiane wonɗon Amadou Tidiane ko baɗɗo hunde e nder leñol ngol Amadou Tidiane ko gaccuɗo aduna mum fof totti ɗum leñol ngol banda men ko haadi men wattude hakkille e Amadou Tidiane nde nanmi Amadou Tidiane jeeyi France nde way koɗo min yehironi ni sabu mbaɗa andi omo mérite ɗum ɗon te ko hunde kadi fonnode wadde guila hanki taw hande arani kono ko yonti kala weeɓa nde wonnoon neɗɗo kala to Allah waɗi ɗum ko ɗon woni ko ɓuure muɗum bandam en Amadou Tidiane golluno leñol ngol ko waɗi fayida kono kadi eɗen gandi mbaɗa andi won wonɓe caggal makko duusoɓe mo ngam kadi andindemo ko waɗata ko kañum min gondi min e hooram so mbeɗa joguino hannde ko ɓuri ɗum ɗon mi wannamo sabu bangue mo kettumomi waɗi ɗum so noddudemo kadi o ara o yindira e bandi ko hen o nodda kadi sehila makko nafɓe mo teddinɓe mo ɗum ɗon ko hunde wande fayida joomen ngaaluji en ɓe joomen laabi en ɗe joomen taccirɗe en ɗe balle daraniɓe leñol men ɓe ha tacca nde wonnoon en ngala ko ɓuuri ɓe saabu eɗen gandi hannde omo waɗa ko fayode ndaaɓo enen foof eɗen gandi mogoji Pulaar ɓe jeehi heen Fuutaji ɓe jeehi heen Ɓunduji ɓe jeehi heen Mali ɓe jeehi heen Mauritanie ɓe jeehi heen partout donc noon ko neɗɗo mo ganduɗa guittuɗo aduna mum waɗi e daranade leñol ngol wadde leñol ngol ne foti fawde e makko hakkille ene foti kadi siftordemo e nafdemo e walludemo saabu o mérite ɗum Demba Ndiaye Dillane holko jiiduɗon komin taniraɗo goto marawde wallahi an sikka noon on jiidi baba minen fof komin taniraɗo goto wallahi wadde Demba Ndiaye Dillane en ƴettat salminago kadi pawede makko nde wonnoon omo waɗa ko fayidini e nder leñol ngol saabu omo wawno yaade France tan o wi liggey makko tan ɓuuɓol makko tan eko weli toon kan o rewi ɗum hankkadine o acci nalankagal ngal kono noon o accani kala to jiiɗa rendo Pulaar en toon to France a yiyat Demba Ndiaye Dillane Demba Ndiaye Dillane min calminima kadi min beltanimama no hannirta ni ko wona ɗum ko yewtere nde ɗo nde wiyete ko jillu men so tawi en mbi jillu men firti ko yillede e yilloyade hande ka jilliɗo kam wadde yewtere nde nde dañi wune e kala saaha eɗen jiiya jontade leñol nde ara yillade ni ko wona ɗum ko an Amadou Tidiane premier jilluma sen mbi jillu tan firti koto gadiɗa yaade hol caɗele dañƴa hen walla ko nafoore walla ko holɗum somin namdima premier jilluma ngu gadiɗa e wadde hol ngon wuro walla hol ndi leydi ndi mbawɗa wiide ko ɗo woni premier ma jillu bon namdal ngal de guila komin sohawide hande min guillo e metto haalde kono kam premier yaltudemi Sénégal nanmi ko rewo woto wiye yumana yiire e nen hedde dolol kañum dolol kuccuderi ko ɗon kadi mi yaltude nanmi ɓooyde banggue théâtre mogo ɗon puɗɗorimi to banggue gilloji yaade mi Fuuta e ko addi ɗum ko kam bon min jeehi nokkure kewɗe mais comme tom pour yaade e leyɗele goɗɗe kam e ko Mourtane Adori to banggue yumana yiire e toon min gadori jilluji mais ko wona ɗum ko
min jahanno en digilaaji tan naataɗo yaltuɗo henna masalla kono ko hunde gila ɓooyi gila cokako noon ɓooyi a wadde nalankagal ngal a ɓoydi hen noon ɓooyi waɗi duuɓi kewde taw a dañi duuɓi nogas walla taw dañani walla taw ɓuuri bon par ce que hedde taw min jaari duuɓi capantati han gueɗe nden puɗɗimi nalankagal capantati koye cagatagal nde min puɗɗi nalankagal ha joni joɓi dañi capanɗe joyi pawɗi aɗa ɓooyi seeɗa ɓeydu ha dañen duuɓi temedere amin wadde so tawi an min paami amin gandi e kala saaha aɗa yaha ko wayno jilluji ma Mali en e leyɗele goɗɗe e goɗɗe kono lawol ma kam yaade caggal leydi jolde avion wona ko gotol walla bon gummimi France ni mi ɓoyan gartum Gabon a taw ɓoyan gartuɗa Gabon walla artu France jaaɗa Gabon artu France jaami Gabon ko gartume Gabon joni yirliɓe de e ko gartume Gabon joni machallah ne wona 15 jours eyyi ala wadde ka keso pul bale tawn hedde julde balle sappo joyi ɗon to kalɗa Gabon ɗo en darata ɗon seeɗa mi salmina Alaji Abou Diallo Balel e ɓesgu makko kala e dendagal yiɗɓe Abou Diallo Balel en calminimo en juurimomo kono kadi en calmini dendagal wasa koddinaɓe wonɓe toon to Gabon nde won noon eɗen gandi sen mbi Gabon en jiyat wasa koddinaɓe ko woni toon machallah ɗum noon en mbaɗiɓe kamɓe foof julmo wuuri Amadou Tidiane Diehen jilluma Gabon holno way machallah kadi jillo Gabon ko machallah kadi neɗɗo toujours woɗanto noddeɗa woɗanto nodduɗa hoorema mbaɗa aventure ƴeewoya ne wayno sa ƴeewi Gabon ene jeeya ko en ƴetti initiative yaade toon bo nde jaaɗen to kadi en nimsani jahal ngal saabu en jii bandiraɓe moƴƴuɓe wonɓe Gabon ɓe Diallo Abou Balel mo kalɗa o neɗɗo moƴƴo bismima en teddini en a faami Abou Diallo Balel bismima en teddini en bon somi wimata haala Seydou Kane mo Nioro Seydou Alana en Seydou Makka en Bassirou Dia en surtout fedde Fouta fedde wotere to wiye fedde Fouta ɓen kala garɗo teddinde a faami ko yimɓe tedduɓe yoltuɓe hujjaji a faami ɓeɗo mbawa serduɓe e mbawa wasa haaldeɓe jaaɗen ha présidente jiiɗon wayno Papa Poulé en a faami Harouna Diallo on ɓurɗo ande Papa Poulé jaato loobaɗi donc Seydou Sar en so wimbato limta ɗo en heewi kowoni il faut émission o goɗɗo mi haaldatama guillam Gabon moƴƴuɓe tedduɓe Moussa Babayel Mbayen ɓeɗon kay machallah ko teddimi Amadou Tidiane fof balla men ko ɗum woni mbi mo limti yiɗɓe mum so reera tan junno walla kadi juuma haysa juumani ma junno machallah ɗum noon dendagal waɗanoɓe Tidiane Ndiaye teddugal toon to Gabon fof en duttiɓe teddugal te kadi en beltima e mabɓe ɗo haalirta ni sikki ala en calmini dendagal wonɓe Gabon kala ko wayno Djibril Mboyen e goto en gaccani caggal ɗum noon jehen Amadou Tidiane en puɗɗima junnade seeɗa te min mbiɗa junnuɗen jinmiran ko yo wul hande way yo wulde yo wul tan wula jehen ko noon tigui banda men ko yewtere meɗen wiyetede jillu men so tawi wiyama jillu men kadi eɗen paami ko télé biyetede Diaspora Sénégal TV Abba Sarif min mbima Haydara min mbima kadi Karala ɗum ɗon jehen Amadou Tidiane Ndiaye ndeysan aske mbiye Gabona anen fedde Fouta oy Gabona ɓen Abou Diallo Balel mbiye Abou yo Allah reene kama janjol sadiki sila njaay Diallo Amadou Bal dancaɗo woni sare ma mbiye Bal Seydou Kane Nioro Madina Allah heeɗi Seydou Alana nani awaɗinaɓe mbiye Seydou Sar mi kam yimi Gabon naɓe gandi teddugal mbawi fodde Serif Silla
Mamadou Amadou Konté Tidjani Ñang nane Porosantinaɓe Mamoudou Ly mi komi yimi Souleymane won njaatige mbiye Seydou Sarr Omar Jamel yerimayo neni Papa Poulé ala Haruna Diallo Papa Poulé Barahire jam notuma ɗo bali ɗon woni sare ma nane ala gilam gabo koye weeli Samba Jigo salam alema Jigo mi yimi njaati gam Souleymane Diop Souleymane Moussa Sibuna Baba Sadda Hawal Juma Souleymane Barahire jam Fatimbo Bandu Umar Diako nani yendeda salam alemon Gabonaɓe Adama Mbo Yum Hadi Sambon ayo Basirou Dia Basirou Dia awayni naɓe hayomi dañi mbiye Seydou Makka salam alemon yimɓe Amati Diani Ndiaye Moussa Baba Yal Mbaye beɗinaɓe calmini beɗinaɓe Abou Diallo Bale Porosantinaɓe Dayru Janane eyi hayo mi dañi Tidjani Ndiaye yillima gabo Samba Diop Aliou Kanté Kadia Aliou Wadel salam alemon Allah yi golle mon teddi weli Aliou Kanté teddi weli Samba Diop teddi weli min komi yimi Abba Serif Haydara Karara do TV naɓe mbaɗe kelle ngara des naɓe salam alemon Allah yi golle mon teddi weli on jarama Kadia min komi weltima teddi weli Allah yi golle mon des naɓe teddi weli jarama ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ɓiɗɗi fulɓe fullaɓe lamdam jooɓen sahaji en yaroɓe kadam toftortoɓe ɓirdam en mbi ala to yaano arti to wonno saabu eɗen gandi yewtere nde hankkadi nde naywi ɗum noon en calmini bandiraɓe foof wonnoɓe hettade en e diaspora sénégal tv wonno koɗo men ko Amadou Tidjani Ndiaye so tawi en mbiyama Tidjani Ndiaye Fouta foof ne andi so tawi en mbiyama Tidjani Ndiaye eɗen gandi wiyoɓe mbimi e mbimami hayɓe mbiyani mbimi e mbimami eɗen gandi hol Amadou Tidjani Ndiaye banda men no gandirmi welini mbeɗa andi ko noon weliri on ɗum noon yewtere men hande so renaki mbiyen ko ɗo haaɗi ɗum noon Amadou Tidjani en mbi bandiraɓe hankkadini ha lawol gongol taw kadi ko yewtere men yewtere jillu machallah hande noon jillu waɗi woni no hannirta ni banda men juulen mo wuuri yo Allah hokken tawdo saaha wuuri en eɗen ɓeydi taw kadi en gustani Amadou udduje hen merci mi salmini bandiraɓe kala yeɓoyankoɓe DSTV noon yen mbatnimi wuuri onon kala machallah o beltanama jarama ɗum noon uddan yimɓe ƴettu micro o mbaɗa mbaynigu mbaɗen mbaynigu ɗum noon mbaɗa andi Samba technicien meɗen o mono holla en hankkadine waktuji ɗi gaari hubde ɗum noon Amadou uddan yimɓe yewtere nde ha altide goɗɗo so tawi Allah haaji inchallah en jeehi ko noon tigi woni koye heblade de Amadou Tidjani arde doole hande machallah ndeysan
ɗum noon banda men on jiide moƴƴijaari woni koye keɓngal ngal fayida en calmini fof tan hay gooto heen en goppaani caggal denndaangal tan heɗotooɓe no diaspora sénégal tv en calmini ɗum ko heen jeyaama awwa eyi hello fatimata ne ba ine ko samba hay gulion humanamma warna ngari hindi ngari salsaldi dakori kodde dugori laalo nen hokam ne bamba hokam ne bam hol ko mbata ne bamba poppe hulle mi nyam odo bi jemi en tibi arba takadande say monan detatamo bismillah losen aramani calmil amayi hijo haajo tagito yene kesal talli kadi sayide mbima he sayide ayya mbima afutan paltuma dipima ledi nyama gesama samba yo mo samba gorgolam samba sa jamani mi sudamba damma e lawke tem heli tukatam haadi gabella karam bende abdallah yam barallah yam sambam abdallah yam barallah yam sambam omodo de ko pitu barbarem lefta pafiande afni ay ko talekes aya e telli kay ngani ngesam se nani to ala ayere dado tek dibeli dado alay golle mon dado sayere des na be ndille e mbade kelle ngara to bawle jom fender temede jom filli fara jagganam iyambe de haddo kellembe likam diso cho ayere dado alay golle mon dado min beltima de dado sayere non gasi haalaami Ceerno Samba gasi haalaami Ceerno Lo kerketeyɗo sahaa amin ya rabbal alamin eɗen ɓeyden ustahi bandiraɓe en jeehi